On calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti guenon feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo ne wiɗo newnowo kala ko woodi en juule kodda annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo o yo jaabo dendagal duuji ɗiɓe du'oto eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen duwono ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko noon woni aduna pulaar ene weyi yiru ade ko diidol e leydi koko momtoto e ɗum noon bisimilla moon yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en garti e yewtere men jime jimɗi pulaar no pulaar heewide ni aadi bil aadi saladadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gadodiren e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗande ɓe yewtere men wiyetede jime e jimɗi pulaar ina heewi waɗande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange ɗum noon bisimilla moon yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV yimre ne garatene mum ko yimre men wiyetede e duna mbimi ko somi miijima o duna ɓerdam bona hay gurdam softa kawis yoni e o aduna e ɗe balɗe daɓɓe ɗew yuɓɓina tawi hay goto mo ina tawa bawal hooti e mo hono mum ala Allah andi no aade aadori kono so gonga aade ina yurmini neɗɗo andana hoore mum ko haɗi ɗum miijade janggo mum sabu ala fof ko yoɓi e tago mum ha yanane ma maydu e tagudi mum sabu ala fof ko yoɓi e tagodi mum ha yanane ma maydu e tagodi mum hol fof ko aade dañi ko ina jala bandum sabu belamaji duniya sebde ɗum hare tikkerene ko addi ɗum ha jenni e malli ina gona peñƴi mum gañam tumago e haasidagune ko inni ɗum saga kirame dabare ina kollira ɗum holmo andi ñoore no foti bonande mum saka mo tawaka fof yimɓe ina kirda ɗum koni gande aade ina yurmini e dow ɗi haajuji ɗi nandata bencodiral yidde e pecce ɗe jiidata o alɗi ha sikki hono mum ala o ko guura mum tan yeɗa o so wottima jamma barma mum lowata o leli tan goram hay cellal mum haɗa ɓe so lelima miijoji mumen nandata pulaar wi so aɗa yawa darde ma ñande pottuɗa e boofo a andat wonko gueno rukkuma ndaw jiiro hande e o duna hoyna tan ko hammadi mo gaño ala ngal yo ar kala no heɓira hayso liggiyaji ɗi gueno yiɗa wadde nunɗal saɗi ndereru hebbina holko waɗi telɗo fof holko haɗi telɗo fof durnamiijo mum durnamiijo ƴewto siftora janggo hol fof ko heddoto wonki ɓuuri tidde e aade kono koko softoto e paaɗ ka paali ka nangue neɗɗo koko fortoto ko faggino hewde famɗude caggal heddoto so ina nafta mo janggo ko moƴƴi o yooɓino mi mawnina dadam mi eero aade ina foti nde ruttoto wasa rewde o duna yanane janggo koko jangtoto anda dow leydi ko nulal wadde kala ko heeɓi hen anda ko luɓal ko weeli ko metti wallitoro muñal yankino newo beele wuura e teddungal eto kaddi bawal ha ɗala gollal horme yiɗe ha ñande ladial Yimre gise Mamoudou Mamadou gorko mo ɗal haya e jeeje ngol e ɗum noon o weltanama no feewi kanko e yimre makko e wande fayida eɗen gandi ko haali yimre nde ko foof e ɗum e woodi tigui rigui e ɗum noon en beltanima mo no feewi saabu o wi so tawi o miijima o duna ɓernde makko softa so miijima o duna o woƴete wiyata ko hol fof ko jari e ɗam gurdam saabu gurdam ɗam softiranmo wadde noon aduna ko hunde nde ganduɗa
geɗe ɗe fof koye aduna ɗe dañete hay laakara moƴƴo janngo koye aduna dañete sabu so tawi wiyama so neɗɗo gollaki ko moƴƴi so yeehi ina ande to yahata so gollima ko moƴƴi so yeehi ina ande to yahata e wadde noon fof heɓete koye aduna he e ɗum noon moƴƴinen gondigo sabu ceerago haytani yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetende komi wutte komi wutte ketteteɗo ɓorneteɗo komi wutte kesɗowo kiiɗɗowo komi wutte purowo ceekotoɗo komi wutte nattowo wodde beddeteɗo komi wutte luɓirteɗo dokkirteɗo komi wutte e tekke sahaji comdeteɗo sahaji comdeteɗo jejjitteɗo komi wutte ngam joɗgol sahaji kawteteɗo komi wutte purol e kiiɗɗugol ñiŋirteɗo komi wutte caggal galle guppanteɗo bulanteɗo komi wutte caggal galle ñaaƴirteɗo parnorteɗo jeeɓeteɗo komi wutte gure leyɗe jaadeteɗo komi wutte e nder galle mofteteɗo sahaji limsere jaggirteɗo komi wutte e jinde kocceteɗo gartirteɗo nafoore hande pamɗuɗo kono parnorteɗo limsere gontuɗo ko wuli jaggirteɗo reeno wutte ma beele suuro wuttulo ma ko lamtoɗo sall abdoul toksel ñande nogas ene jeena ɓuuru ujune ɗiɗi e nogas e go'o eyyi ɗum noon ko enen kettodi yimre men komi wutte eɗen gandi komi wutte o wonko haaleteɗo on wadde wutte o ko neɗɗo lomtina to wutte oɗo o wi komi wutte e ketteteɗo ɓorneteɗo komi wutte kadi kesɗowo kiiɗɗowo eɗen gandi neɗɗo ko noon wayi no wiiri nder yimre ni woni sahaji e kesɗugol makko e joɗɗugol makko sahaji ko kawteteɗo eɗen gandi neɗɗo ne wonto tolnoto e saha cukago makko a tawan omo yooɗi a tawan omo yonta to jiiɗa e makko fof ina feewi kono no wutte o hiiɗɗirta ni kanko neɗɗo one ko noon o hiiɗɗirta sabu o naywan e wutte one e yahan ina hiiɗɗa no fura ha seeko wedde wadde neɗɗo ne kono limsere ni wayi walla mbiyen neɗɗo ne kono tekkere ni wayi hesɗan yooɗa ara e nokku goɗɗo fura yaha ha seeko ha wedde wadde goram aade ko noon wayi o wi e komi wutte caggal galle guppanteɗo bulanteɗo wadde so tawi en batti ɗum koye neɗɗo o kanko lamtoro sall o yiɗi wiide ɗo e woni sahaji neɗɗo ko yiɗete caggal galle walla ni e leyɗele goɗɗe o yiɗetake ɗum tigui rigui e nder nokku to woni ɗo so tawi en mbaɗi ɗum guri ko yiɗete gure goɗɗe ɗe ko farnorte gure goɗɗe ɗe ko yimɓe wuuro makko kewani farnorademo ɗum so tawi en mbaɗi ɗum ko galleji e galleji takkiɗi galle mabɓe ko farnortomo ko walla ko tinimo ko yimɓe galle mabɓe hayso tawi tinimo gandintamo ni tinimo so tawi kadi en mbaɗi leyɗele ko noon en tawane nder leyɗele goɗɗe ɗe neɗɗo no farnoro neɗɗo mo yiyani omo manta ɗum omo yiɗi ɗum omo horsini ɗum omo ittani ɗum gueɗal kadi omo wela e gollal ngal o gollata ngal toon wadde ko parnorteɗo kono ga e nder galle he ko mofteteɗo sa'aji limsere jaggirteɗo o wi sa'aji ko wuli tellinirteɗo eɗen gandi ko heewi ina soomi e nder ndeɗo yimre ko gonga ni jimi ceerno lamtoro sall kewani hippade kono ndeɗo yimre ko nde hippinde wadde komi wutte o wona wutte ɓorneteɗo o ala ko neɗɗo dariɗo guurɗo jahowo kesɗowo kiiɗɗowo battintoɗo e majjude miliw ha wayno meeɗa arde so wona tawi won gollal ngal o wurluno o acci e ɗum noon yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetende haaside haaside tampan kono dañata sago mum ngam kala ko waɗi faati ko e mum mo Allah ardini so aɗa wawi ndewa e mum
so a wawa woto wi aɗa rutta rewnoɓe mum sabu pecce peccama sabu pecce ɗe ina keewi kono goto kala heeɓi ko handi e mum mo Allah foɓɓani so ina leewo so aɗa wawi jol jumba ɗum so a wawa woto wi aɗa telɓina ɗum kala ko tagaɗo heeɓi yo andu koko fodano e mum kelle Allah beeli kono wona mo woni kala o foɓɓana ɗum mo Allah rokki tettowo alana ɗum on mo Allah rottani jiiro gaynatako mum haaside kala ko pasoma dañi aɗa hawano ɗum so wona caɗele ɗe gasata e mum ko haɗi miijoɗa tagaɗo ala ko rokki tagnoɗo ɗum kono goto foof heeɓi feccere mum haaside beele a anda kala ko tongu dasi faati koye koyɗe jomum haaside ko foɗata ko ina teddi ina wawi jowto e dow mum tawa ɗum foof ko kañum waɗani hoore mum mo anda ko weeli koko metti warata ɗum yiɗan bande jaam wota ha wana ɗum ma wotto toɓɗa tawa laana omo addanannoma ɗum o taccinma e maayo luggo ngo aɗa yoltono e mum kono ɗum foof haaside yiyata ko moƴƴi e paso mum haaside kala to paso ma haala heddo aɗa bonnita ɗum so gando jedda gandal mum so laamɗo heddo aɗa fewja bonnude laamu mum so dewgal pewja ceergal mum kowoni haaside ina feƴƴa ko wawa rowndu yaade ɗum ete ala mo rendata ɗum ete mo ala mo rendata ngal dongal so wona nanduɗo e mum kowoni mo aduna funti ha bonnani paso mum on yo andu janggo woyli wodani ɗum jomam ya lawƴo ɓerɗe kaɗa haaside sago mum beele nde ɓernde bonde ina iwana ɗum amin ya gueno goɗɗo ala ko lamtoro sall abdoul toksel ñande 1 ɓuru 2016 e yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetende galle ko golle ndeni galle kono fotani yowitade e ɗanle so en jowitima tan e ɗanle galleji men keewa jolɗe mi yoɗama ɓe sagataɓe saliɓe heege naata galle ɓen anduɓe so en gollaki gadduɗen e galle jowirtoɗen ko caggal galle wona kala sall e ɓalal tan woni galle ko huɓɓude foyre e nder galle kala pinɗo duñca ko nafoore galle jaɓen gollade nga meela darnata galle kala dariɗo e ɓumri won gonɗo e nangue ina raddana galle kala baalowo e galle ene jogui golle e nder galle bawɗo tenoyde yo addu waare moƴƴere o fukka e galle bawɗo remde yo jaggu guesa rema nattina e galle bawɗo awde adda liɗɗi bottari galle keɗɗo e ndefu yo ɓernde laaɓ deftana galle bawɗo ƴogol ndiyam yo ndiyam waal e galle an joom buuɗi jawa jungo woto ŋakke e galle so en mbaɗi ni sukaɓe men ñalla e galle ndendinen doole men beele darnen galle kono ɓurɗo tinnade men ko on woni denowo galle o adda e galle ngam heewi ko adda e galle tawa ala fof ko nafti wonɓe e galle ko min yooɗa ɓen jinnaɓe hanki wannoɓe galle dawannoɓe waalo ñaltoya jeeri ngam galle remoɓe wañoɓe koobi e lelli nattina e galle gollortoɓe jalo e jambere foftere ala ɗum fof ko ngam galle salinoɓe ɓureede nguuri doole mumen ha darni galle wota paden ha doole donka nde doole keɓɓito galle yo doole tawtir ko nafoore galle
kala gardiɗo yo fewnu jaɓen rewde caggal makko. Kala gardiɗo yo fewnu jaɓen rewde e caggal mawɗo galle. Jomam ya sellin doole on jiɗɗo darnude galle. Lamtoro Sall Abdoul Toksel ñande 13 ɓuru 2021 e ɗum noon o jarama no fewi kanko e Yimre makko o waɗde fayida e ɗum noon en nani ko haali e Yimre men wiyetede galle wadde firtiga ko goto foof ina jogui darde e nder galle. Galle ko mum ko goto wawana wona tan sodde guura joɗɗina wona ɗum tan woni wonde joom galle walla wona ɗum tan fewnata galle sabu wi ko golle ndeni galle kono noon wata yowito e ɗalle. Enen heddotoɓe caggal taw won ɗannaniɓe en woni won wonanɓe en caggal eɓe golla eɓe nelda en eɗen mbaɗa e galle tinnoɗen enenne dañen to daariɗen. Wata mbiyen tan batte ɓeyto nan to ina nelda enen hayso tawi en gollaki walla en mbaɗani hay hunde ala ko bonnata ala wonɓe to no golla ɓe enenne wonɓe gaɓe gollen kamɓe soɓe gaddi hunde enenne gadden hunde ndentinen kamɓene toɓe goni to daña koɓe mofti janggo e jaam soɓe garti ɓe daña koɓe gartidi walla ɓe soɓe gari kamɓe daña wadde koɓe jinno wadde ko saabu wonno fandare nde ko arde itta basal e nder galle ha laaɓa kono eɗen gandi ko gueno woni dokkowo sahaji neɗɗo ne yaaha Allah newnan ɗum sahaji kadi neɗɗo ne yaaha ar suku wasa rokkude ɗum ala no wayata e ɗum noon on jarama no fewi yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV en gardi e yewtere men jime jimɗi ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddere hawri e hojomaji so waɗi cugge cagge perguette yafoye ɗaɓɓama yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama yo Allah rokku en wonde e jaam on jarama.